plena animal mon Rebe Africa Hayo yam yo Hayo yam ye Hayo yam yo Hayo yam ye Hayo yam Rebe Africa nyarama on nyarama Bodo mondi do e soso ko goto nyamo nyep sikkanum tawn mom ko ngesa nyebbe ni kon taw mo do ko ngesa mi anda ko soble mi anda ko onyo dum kam mo attanen hen kam gulhumpirade min calminima goggo tele meden Pin TV beddoda hen kongol min tawi mo do ado rosa min jidi andude d'abord to rosata ko holko woni assalamu alaikum mon san do mi juurima yetti Allah kadi yetti on yetti Allah min yetti Allah min yetti kadi sama tuuti wado do sababu ayi min nyaantata min peewa min gadata tekke min dosa min do ko soble min badi do soble wonde min badi tan ko min nyolnat min badi dorde min dosa min gadata pepinière min pepinière après min gaari ya mawni min bada pepe min sardi min farmuji do farmuji soble wonde do non ko ñane ko badaysi e on ko minje on ko salade on ko salade e o salade wondo min kudiri tan naw ko dorde e gabo ko ndiya min gabo toujours min gabo en dorda heew e debal ko manki dorde ni batam joddaki tan kanim en dorda ha mojje kono ko mawdu dum dañi gattam no feewi machallah joni so min paami onon ko mon ko naturel wondo par ce que ko heewi ko reme ko wona e ko wayno bangeji Fouta en di wayno bangeji Dakar ko engrais kambe be kutorto onon on kutorta ko engrais kutorto don tan ko dorde e odon gabo badon hen ndiyam wadde firti ligim nyamete do buri mojjude ni e ligim momi nyamato e Dakar interde joni engrais ko wada interde ko wada interde modon mojjani amen mojjani kadi e leydi ndi gongo bira odon ji hen koye modon parce que mon fof ne andi besnu enu musi galle jogar dum weeba hen worbe hande joggal gal wayani non den gorto itte temi dittemi tan ma dépense ko hen cotta ligge hen cotta maali hen cotta dewli sa hen sahaaji jeere ganda e hoore ma hande alhamdulillah rabbil alamin Allah odon jogi jardin di modon yama liggi mo ko buri hen hewdo on cotta on garat duggi ton nawon badon e galleji he dum won ko heedi wadde won ko wallite e worbe kono non kadi jeeyon hen kadi dañon kadi ko garti don galle mo ne bida odo salade ko salade hande mi dayi mi woni wa kam mi sibi tan ma sibi ko nyebbe gon hande mi dayi hande de yeyoy machallah to yeyoy jeeyo ton ko añam code bade sede wotti mi jeeyoy masal do jon sayti do pan hande salade anawi dum code sa yi ko boni foti mbawda dañji hen ala ko pare tan no jeego adan kam no sapono sen joni no kam je ko heewi so tawi hade hewde dañen ha heew dañen paana ujinaaji didi ha ko no ni be baati kono joni non kadi so de on minen kadi dem ba ko hen ardude so ardi non kadi an kanti a jiirudaani hangan ko takka noga sen ko nandi non ila ko heewi kadi ma dum kono tan ko mawdum min tuuri sabu do joni sa fini ara itta badayse ma onye nani dum ko onye persi foko min je nani nawe nana anen suppom anan tu yo sa itin do fankanti hokkade diji ma o jeere tan e faral wallahi basi angada so wala ni goddo dum kadi wona walli wallahi walli kadi dum dafa sayi akadi sa so yeyi ha pari battari ji ma goddo soble en ko non de ko cota fokal so ma ka cota kadi gatta galle be je ma fokal gatta galle kadi batta he way dañe kadi baadu ma kadi kadi dum ka hen sa yeyi ha pari dum ka hen dum ma kadi gatta wallahi mawdu dañen no feewi kay aden jetti Allah en bidani en jetti baba Samba Touré gonda sababu parce que kanko jokkondir tigi e partenaire uji français uji ganduda hande kala ko yaado ko Allah e sababu kadi ndemo mon ka il paraît que Moussa no feewi parce que don jogi robiñaaji il paraît que mon fonni jogi robin ko rakkoron roso wana odon dondo siwoji wana hedal wala odon jogol tekki fo kanyum wala ke bonde fo kanyum wala sa era mo nyanyantura ba jode ngara do kay tawde kay wona woyu ada sofar woyu leppa bada bakkere gatta fota ni coñ boda god dum non joni han kadi so natan hankadi waɓe jaajaɓi tan kadi seɓe tekke tan maɗo faama sosoɓe e beltanima gorko a jarama no fewi yallo juutnu ɗum yallo juutnu suturo o kadi ko limongal fof min itta ɗum kadi ko limon joni koye jeeya limon o joni ko guesa ba fo rendi ɗum ala guesa makko fof joni ko tan woodi oɗo limon joni ko an jeeyi omo jeeyade o jeeyi ko oɗo
jeeɗi ko faalaji gogo faalaji o ɗon on jeeɗi kono ko ara ko so haw mawnude eyyi o to jeeɗi machallah machallah jara non onyo woni ɗo na tamate ɗum tamate ɗum ko tamate d'accord o kesnomi nani jeeyi ɗum ko oño hay sat jeeyi yakkande wilta kadi wilta machallah ɗum ɗo oñone kadi ko noon hay sat kadi ɗum ɗo ko persi ko carotte woni ɗo walla ko persi carotte ko persi woni ɗo persi eyi ɗum kadi nani kadi ɗum ɗo ko min itti jeeyoyi machallah so ɓoyti kadi witta kadi goɗɗum witta kadi goɗɗum ara ɗum ɗo kadi ko newe ɗum ko nawe il paraît que newe ɗe kamɓe ne jaaɓi no feewi ɗo nawe machallah ne jaɓi ɗo men ɗeyno liggira ɗum fo nayi wonno ko liggira machallah suppamo woni oɗo suppamo wonne suppamo ɗum noon woni koye lawol woni koye arde kono nanayi joni suppama so ari ɓoode ɗe ɓoode fof no fof jeeyatoon wadde kadi ka ha joni kon mbiyami ni a fapare e tawno on heewi ko ardude ɗum woni caɗele ɗe fo joni a jogon mi jogo goɗɗo jogo so heewi noon an kadi ne mbattata kono kono jeeyiɗa e mbatta kono jeeyiɗa tan kono foof kam ne waɗi gartam fof kam ne waɗi gartam ala fof ko woni perte ani ala fof ko woni perte kadi facture o kadi machallah kadi foorani feewi foorani facture ndiyam o facture foorani ko ballal tigi ali joni on jarama noon a jarama jarama ele moƴƴe ɗum wonde nder accaji am donc min ɗo tawma e palamuji ma ko yinnode han namdade on gurdam moɗon e jardin o par ce que wonde gurnoɗen sans jardin taw jardin ngaji ngala activité goto on ngala hande oɗon jogui jardin ngaji Allah noon e sababu e baba meɗen Samba Touré e partenaire uji muɗum moni moon fof hande so fini ene jogui ko waɗi ene fini ene jogui ɗo dawi ene jogui ɗo hirde min tawi ɗo noon plan mawɗo min ganduɗa ko plan ma woni ɗo eyyi ɗum ɗo elle ko nana woni ko nana holɗum ɗo min mbiyamen da nana namda ko sehna o sehna wiyete mantumen o to ko ordinaire o to woni ordinaire o dawna pasi nana pasi d'accord dede hadan wonno mbironomi ni enen fof eɗen gandi jamono o wela en worɓe ɓe hande dole ɗe jarani noon debbo suuji ɓe totta rewɓe ɗi no muusi ko debbo tappata dépense foof noon ɗum woni ko nawata jeere e saaha jeeha ganda e peeje ma kono hande alhamdulillah oɗon jogui plan ji moɗon ɗi ganduɗa ko nana hay suppome ha ene hay foof guitta hen gattira e nder galle wodo ko walliti e dépensé kono kadi oɗon guitta hen oɗon jeeyoya emin jeeya min jeeya ɗum ɗo ko nana ɓe dawa ɗo joni aña itta nana o itta ɗum ɗo min nawe ɗum ɓari joni nawe parangam sola nan mi dawra aña hande caɗele amen foof kaw Samba ittanimi yettere Allah alhamdulillah rabbil alamin hande banque ɗiwni min ha laaɓi a daɓat daña mbatta e hoorema hande sali mata miña walla ani caɗele giwanimi yettere Allah wallahi ko mawɗum yettere Allah aran min tampino min ƴoganno koye balkanere ayi demal galat ma aɗa andi ɗum min mbanno ko tan capanɗe joyyi kaw Samba ittanimi ɗum addani min robiñaji addani min rapport aji min dosir hande fofteɗaɗi wallahi fof min donda toon donɗa koye hoorema koto iwi ha kam ittani min ha laaɓi cher tan min caɗele bam yoba Allah en seedi hande ko mawɗum yettere Allah wallahi banque ala no ndiyam way sattude e aduna o wallahi sattu noon e fuura wallahi wonɓe ganduɗa ngala hay boyliɗo joogi ha jara wallahi o noon alhamdulillah rabbil alamin Allah mon fof ne jogui robinet mum e jardin ɗiɗi min jogui robinet ɗiɗi min koko marani gendu sa welama aɗa wawi ñantade ha jooɗa gara ƴetta raccord ma dosa ɗum kay ɓe caɗen giwi ha laaɓi kaw Samba ittani min wallahi ɗum dañi goɗɗum kay min gueɗe jokko hen kay hande so tawi jogino hande message mbatta lancé hande ko wayno won era mo jiɗɗa erade e laamu ngu wonno mbimi ni e kala saaha onon kam wuuro men ngo e meeɗa fadde laamu gueɗe men fof enen mbaɗen koye men kono neɗɗo noon ko dañi ko fof wonko mo sohli kadi goɗɗum tawi hande aɗa jogino era ngo beddotoɗa e laamu ngu walla ɓe ganduɗa partenaire uji waɗi rewɓe hono ni holko mbiyata ko ganduɗa so ari kadi ene ɓuura kadi moƴƴude kadi ɓuuron kadi wawde foftade yiide koye moɗon wallahi kaw Samba waɗani min ko somin dañi goɗɗum jogo hay min jiɗi somin dañi laamu ana waɗani wallahi min salmini somin dañi partenaire ana waɗani wallahi min jiɗi kadi min jiɗi wallede hen moƴƴi min jetti Allah min jetti kaw Samba Touré
taw samara fof waɗanani juulde baɗɗe moƴƴina battane e barki inde est ce que hannde on ngala caɗele wonko wiyete ko ɗo mofta par ce que ko heewi hen onon fof ndemdata suppome o il faut ardat so ardi fof hankkadi ko ponno ɗon yeyde prix ji muɗum bantiro taw so tawi won période garowo hay onon koye moɗon bantiroɓe onon cohla ɗum taw on dañani par ce que mboɗo sikki ko wayno suppumene ko wayno walla ko wayno salade wona période fof dañete wat tan ko période muɗum wayno dabbude ko wayno ceeɗu noon oɗon cohlani liggum onon koye mon donc to oɗon jaaha ɗon coodiya hande so tawi hande beele on cohlani ko wayno chambre froide ganduɗa ne wawi moftude liggemaji ko way noon taw haysono ceeɗu ngu ari oɗon continue oɗon no mbawi yeeyde hen kadi oɗon mbawi ñamde hen wallahi min jiɗi saɗa huuli saabu huuli nde heewi ko hawridde guri ɗi fof joni ko waɗoɓe min jeeya ko jeere Agname min jaaha min gonda hen bantira taw ndeɓata ko fattiɗo somin dañi ballowo ɗo min moftide ha waɗa rawre hamin ha weeya wallahi min jiɗi ɗum kay magasin ɗum ɗo tan to mofte somin dañi min jiɗi ballowo kay yalla newon min jiɗɗa min yalla newon a jarama Seydi Dia médical international. Voilà. Là, c'était inondé. Hein. Quand il pleuvait, l'eau nata. Voilà. Donc, pour créer ça, on a donc construit la digue. Pour contourner l'eau. Voilà. Contourner l'eau, voilà. Et à là, on a créé donc ces jardins 1 hectare. Avant, les jardins fonctionnaient avec un puits. Ici, voilà. Il y avait donc un bassin principal de 12 mètres et 4 bassins à l'intérieur. Parce que les femmes, à cette époque, elles viennent puiser l'eau dans les bassins. Avant qu'on ait l'eau de là. Depuis qu'on a l'eau, donc, chaque femme a une jogi parcelle moudou, une jogi contour moudou. Donc il paye ce qu'elle consomme. Voilà. Donc pour éviter le gaspillage d'eau. Depuis lors. Bon. Et quelques années après, on a augmenté une partie là-bas, un demi-hectare. On a séparé en deux. Partie ordonnée, c'est des parties vergers, avec des fruits, manguiers, gouyabiers, citronniers. Et l'autre partie, c'est une partie forêt. On a dit, parce que c'était un gars qui s'appelle Pierre Léotard, qui a dit que le Sahel est possible de changer. Parce qu'avant, le Sahel était comme l'Afrique australe, l'Afrique partout. Il y avait Fouana, il y avait Béli, il y avait Fou. C'était il y a 15 000 ans. Donc c'est possible. Bon. Bonjour. On a dit qu'il est fou quoi. Voilà. Parce qu'on a un désert quoi, c'est le désert. Ça y est, même si tu vois le film, il est là-bas, ici c'est un désert. En 2004, ici c'est un désert. Bon, il a dit oui, si c'est possible, c'est possible. Bon donc voilà, on va expliquer. Oui donc, vous m'avez donné pour 3 ans. 3 ans. 3 ans. Qu'est-ce qu'il faut? Il faut construire, il faut avoir de l'eau, il faut avoir quelqu'un qui l'entretient. Bon, d'accord. Donc les femmes disent, bon, voilà, il faut cette partie. Il a fait venir là les agronomes Burkina Faso 3 fois pour former les femmes. Voilà, ce qu'on appelle l'agroforestier, les jardins et des forêts. Et au bout de 3 ans, 5 ans, on a dit c'est possible. Au lieu de Casamance, il a amené la terre là-bas, on va une greffer ici. La terre de Casamance. Et on va greffer. Greffer. Voilà, on va greffer, voilà. On va le parti si c'est possible, donc c'est possible. Mais pourquoi on a fait ça? Il dit une femme de voilà. Mais c'est pour montrer que c'est possible. Mon faut se voir on a 10 000 hectares, 1 hectare. Bon, on a 1800 habitants. Goli, il y a 3000 habitants. Ce Goli va y 10 fois on a. Ce va y 1000 fois on a. Dans 5 ans, on a un Casamance. En tierta de bodo weyo gasu, en tierta de Kingulek, en tierta de Ndugo hen. Donc on a dit ça pour créer une forêt que c'est multiple d'arbres. On a arbre gorwatte. Ça y est, là-dedans, je dirais c'est pour ça qu'on a montré que c'est possible. Mais comme nous toujours travaillons dans l'homme, il faut le gros l'homme, alors ne sait pas, personne ne sait pas. Donc, quand on a fait ça, on a vu donc, bon, autre chose aussi là, on cultivait avant,
pour l'électricité pour Ndiam. On a dit donc on va installer des panneaux solaires. Donc nos réseaux fonctionnent avec des panneaux solaires 24 sur 24 jours. Inchallah, parce que non seulement ça, il y a d'autres qu'on a multiplié, dire que pour l'environnement il faut qu'on a. Donc la propreté, l'assainissement, la gestion des déchets, bon, il y a tout. Donc il faut dire que voilà l'environnement. Et aussi lui il a voilà. Donc Mamadou depuis qu'il est là, il a dit que bloc sanitaire, maintenant quand on arrive il faut un logement. Voilà là on est. Voilà. Donc c'est tout wawi wonde mbiɓe jaaha. Pour siftinde bandiraɓe yewɓe ɗum ɓe ko ɗo woni baba meɗen Samba Touré mo gowɗon nande e kala saaha mboɗo haala ɗum émission ngaji amen. Woni no mbimi ni en kala saaha ko jinnaɗo kono noon ko idole amen ko neɗɗo mo darogol amen momin timtorto ko ballo leñol ko jiiɗon ɗo ko foof ko Allah e sababu Allah rewni sabamde e muɗum ko kañum yiiloto partenaire uji tubakoɓe hono ɓeɗo ɓe jiiɗon ɗo addan min e nder wuuro ngo ha hande projet ji jiiɗon ndidu fof ko saabu Allah e sabamde muɗum ɗum noon Baba Samba jarama joni jumni balɗe moƴƴini battan ɓe dañi makko yewtere ɓurde yajje taw kadi koye projet ji wuuro ngo fof jiituten makko kono noon gasata ha jehen ha nder to o caggal nde jiiɗen rewɓe no timire jardin ngaji mumen ene doosa kalen men hande hol changement mo dañi e gurdam mumen nde jooɗuno nden ngala hay activité goto hande kala mon pindo ene jogui ɗo dawat ene jogui ɗo jippoto kala mon pindo so tawi hokkama dépense taw timmani ene wawi ittude keɓal wudere muɗum timmitina kala mumen pindo kadi so tawi tokkama dépense soodi liddi ronka ha nadde e jardin muɗum itti liggum arta waɗe barme e ñammino hoore mum ñammino suka mum e joom galle muɗum ɗumen jettiri ɗum Allah kono en natat e nder foore nde ɗo nde haalata min kollon ha jiron guito moɗon joni en naate foore nde baba meɗen Samba Touré famminanno en joni ndeɗo foore ko foore wonde e nder jardin amen o woni foore nde ni tubako yeyi ko haato e Casamance ƴetto toon leydi addi waɗi ɗum ɗo greffé enen fof eɗen gandi sin nani hande Fouta wuuli ala fof ko addi nguleki Foutaki sona Fouta ala leɗɗe so Fouta heewi hendu ala ko addi ɗum sona ala leɗɗe so Fouta ene wayra toɓede ala ko addi ɗum sowna leɗɗe ɗum tagui reboisement ene moƴƴi e diwan tawde noon Allah hokki en jinnaɓe waabi ni koyno Baba Samba Touré ha mbawi dañde haqqillaji arde wadde ɗum ɗo hono ɗum ɗo en jii kadi ko mbiyanno tout est possible mo yama won nanannoɓe ɗum tan ma mbi wawa wonde wona gonga joni kam min kolli on jiiri guite moɗon ɗum ɗo ko foore on jiino way sukkude wadde oɗo banggue kam oɗon gandi hande so tawi wiyete noon ko leɗɗe pooɗata toɓo ko wayni so tawi waɗi e guure ɗe foof yama hande ma Fouta serte e wokkere ɗum noon ko banggue goto e parti goto e nder woni ɗo mbiɗen ɗo foore o adi pular o tawi laaɓani kala seeɗa e jolfe walla tawi aɗa wawi wadde expliqué seeɗa pular par ce que an a ligguinoma ɗo e wuuro ngo kadi ɗo kadi yama a liggima hen wadde komin gandi min gandi ko foof ko an ɓuuri min wadde maîtriser ɗo ane wooda konki ɗi jogguiɗa hen jaram Salimata xam naa dama koy wax ci wolof rek parce que pulaar bi leerum noonu yëpp dégg la comme ni nga ko waxee fii soo fi duggee da ngay naan est-ce que Fouta nga nekk ba may fàttali ko waat bi ma fiy jógee 2018 2019 la woon ma ñëwoon fi en tant que volontaire Corps Africa Corps Africa moo yebaloon ci dëkk bi bi may ñëwee di waaj a dem parce que nekkul bi may fii nekk sax la lii di commencé projet bi mais bi may waaj a dem ci la commencé mais su ma la waxee en 2019 bu ma fi fekkee jigéen ñi di arrosé damaa jaaxle dama ne ñii dañuy foofu dañoo gëm yàlla moom ëpp wala lan la parce que ni mu nekkee woon suuf rek ngay gis nag bi tàng jër nga gis leen ñuy arrosé dama ne ñii nii gëm yàlla bi ku dem yàlla dana leen wuyu si dëgg la ci noonu lañ commencé bi en 2018 2019 dem ba fi nekk nii comme niñ ko gisee rek fii nekk comme forêt carrément soo déggee forêt mooy que ni naan nekkul benn garab rek la ñuy gis soo leen gisee dafa am benn diversité wu garab am na ay arbres fruitiers am na ay arbres ombrageux am na ay garab yoom lu ñuy wax des garab des arbres sauvages di naan ñoo fi nekk ci zone bii yëpp soo gisee et que bi ñuy commencé dëgg rek laay wax désert la woon désert bi kese la woon entre 2018 2019 jusqu'à 2025 nga xool
xool ci espace bii nii ci tey jii naan lu ñu wax ni mënul nekk rek day fekk naan jéemoo et que Agnam Lidoumbé loolu gën a neex volontariat moom fi indi woon sama service jeex na benn at laa fi def mais soo ma déggee waa dëkk bi da ngay foog ni fii laa dëkk tellement waa dëkk bi ñoom ni ñu mel non seulement ci seen dëkk mais tamit dañoo bëgg gan projet bii nii tubaab bi ñoo ko fi def soo gisee dafa am beneen partie tamit bu ñuy wax côté boobu noonu mooy verger bi fi mooy forêt bi mais beneen partie bi arbre yu fa nekk c'est des arbres fruitiers ba pare tamit dañoo def benn espace ba mu fi naan day permettre femmes yi ñoom des pépinières au lieu que ñuy dem di jënd pépinière yi di ñëw dijji dañuy defal seen bopp pépinière yi màgg ñu jël ko yóbbu ko ci espace maraîcher bi ñuy cultiver mooy bi ngeen visité woon sànq c'est extraordinaire su la ko waxul rek soo ko gisulul sa bopp da ngay naan village bu ndaw est-ce que mën na def lii machallah donc ko fierté men gonen yaade payento mo kalana no firta noon e pulaar e ko haali ko o wi ko kanko nde ari ɗo nde o tawi rewɓe ene dari ene ndooto ɗo o woni koye jaldeɓe o wi ko est ce que ni ɓeɗo o wi ɓe kulani Allah ha ɓurti par ce que woni ɗum est ce que ɓe gamani Allah ha ɓurti par ce que ɗum ɗo est ce que koɓe jiiɗi wadde ɗo ko est ce que ne wawi wonde e par ce que o miijonoki ɗum ɗo ne wawi wonde e nder Fouta Tooro kono noon nde o arti ɗo nde o tawi tigui ko kala ko wiya wonata ene wona taw ko neɗɗo endani e tawno Allah subhanahu wa taala yurmeno makko kala ko neɗɗo ummani woni gonga muɗum waɗi wadde noon o tawi Agnam Lidoumbé ko sikkano wawa wonde ko mbaɗi ɗum par ce que en dañi foore wande ni ɗo e nder Agnam Lidoumbé donc en gummima gay foore o eɗen payi gay e banggue mo ganduɗa waɗi gay ko leɗɗe ñamateɗe gonɗe gay ɗe noon mboɗomi yiiɗo manguiyeji mboɗomi yiiɗo limon e mboɗomi yiiɗo orange bisap woni follere ɓen jiiɗo follere anda banane ene waɗi kadi banana mbi ni spécialement garabu coton la garabu coton woni ni o wi eyi spécialement kadi garabu woni leɗɗe wiro lekki wiro kadi nanɗo donc oɗon gandi ɗum ɗo kam weeɓani yiide nder Fouta kadi somin kaalino tan on pawani hen guite moɗon yamo mbiyon ko wona gonga kono ɗum kam ko onon jiiri guite mom de tawno ɓe mbi kam ko neɗɗo fawi yitere muɗum kam on hankkandi ɓe mbiyata ala gueɗe ɗum ɗo woni lekki coton ki ayi coton nani ha watti jibinde te enen gandi ko ɓonnoɗen ko foof ko coton fenira donc yo Fuutankoɓe paam ɗum ɗo ene wawi wonde guure ɗe fo hen kolli tawi eɗen kolliri ɗum ko exemple neɗɗo noon so waɗi moƴƴere yo kollir heddiɓe ñemba hen kala mabɓe noon jiɗɗo andude walla jiɗɗo rewde e ngolɗo lawol jiiɗi kañumne waddani hono wuuro muɗum so tawi jokkodiri e meɗen tan enen kam eɗen laaɓodiri deede koye men surtout Baba Samba Touré mo ganduɗa ko nafoore mere ko yiɗani Lidoumbé ko ɗum woni ko yiɗani Bosoye foof ɗum woni ko yiɗani Fouta foof ɗum kadi woni ko yiɗani Sénégal foof donc kala e wuuro guure he jiɗɗo wadde hono ni so jokkodiri e makko ma waw hollude ɗumen peeje ha mbawa kañumne wadde ko wayni aji looci sànni rek sa wax ju mujj sama wax ju mujj mooy kër rek nañ leen jàppale parce que village bu mën a dem fan lii boppam te xaaru ci kenn lu dul ay partenaires externes état bi daf leen war a jàppale ci luñ doon def benn rek du ko def ci yeneen yi nañ ñëw fii testé parce que village bi nii lu tax mu dem mooy ay test la soo gisee projet yëpp test la commencé woon jardin jigéen ñaa 2001 test la woon lii test la woon ba tey mu jur lii nii naan projet d'assainissement bi test la woon ba tey mu jur ay logements sociaux mooy yi ngeen gis sànq nañ testé on vient réellement aider le village parce que nit ñi ñoo ngi fi bëgg-bëgg bi moo ngi fi ba pare xam-xam bi daf leen nekk man lu rek laay ñaan naan Koungheul laa dëkk Dakar laa yaroo laay liggéeyee mais man Agnam laa gën a dëkk foofu nga juddoo di wax que ni naan gars yi nañ ñëw jàppale leen bu baax a baax les partenaires qui viennent parce que am na ressource partenaire bu fi ñëw rek dafay toog tey dama fi nekk tamit en tant que partenaire au village muy ONG bi may liggéeyee Cor Africa et toujours c'est un plaisir ñu ñëw di leen jàppale parce que suñu ñëwee jàng lañ fiy gën a def te leneen di leen sant bu baax di leen gërëm espérant que suñu appel bi nit ñi danañ ko dégg gouvernement bi danañ ko dégg pour ñëw si xool ci la mooy Agnam Lidoumbé merci beaucoup jaaraam haala ka waɗi fayida jaaraam man bëgg bi laa doon wër ko o wi mbiɗa duuɓi nogas fawɗi oɗon ɗo e guesa ba woni jardin o ɗo e eɗen mbawi yadude toon kolla min andene pépiniére uji joguiɗa wooda ko jottuɗen seeɗa inchallah est ce que suppome est ce que ɗo ala ñebbe seeɗa ɗo ala ñebbe seeɗa e nden pippi haadu Allah tan haadu Allah tan est ce que ɗum ɗo coñjom ko wona ñebbe woni an jiiɗi ɗum lollirɗo Houraye Dabɓel walla mi wiya
Houreye Déme mbimi ko lollirɗo par ce que hannde so mi wi Houreye Déme linnaɓe gandata ala noon minen ɓe tooña min daɓɓon mbiyen minen noon daɓɓon kono minen jogui aduna o kala ko fuusi aduna o ko minen pusi ɗum donc nene meɗen Houreye Déme eɗen gonde muɗum ɗo kañum ne ko debbo kañum ne joguiɗo ɗo e oɗo jardin mo gonɗen jogui ɗo kañum ne palanguji mumen en gummitimi e makko ko e foore waɗen garde makko ga nene mbiɗa oɗon ɗo no foti duuɓi hannde duuɓi nogas pawɗe min ɗo so ɓurɗa en tableau he duuɓi nogas pawɗe min ɗo min jaltani gasa ba ndungu yo dabbude yo ceeɗu fof min ɗo hen so suppamo gasi dabbude ɗum payata koye nana e bataise e nana e kaani solar e tomate soble nana ko kaani cewɗo fof ko min awoɗi ɗum min jii hen gartam no feewi bo min jii hen gartam no feewi aɗa andi haalpure ɓe mbi so tawi ɗumgo ɓooye gaska tan ko jaam tawi ɗo wadde noon mbiɗa ko duuɓi nogas wona balɗe nogas wona lebbi nogas firti wonko woni hen gartam avant ɗiɗon duuɓi nogas nene hay sinno min tawtoro tawden komin sukaɓe emin gandi won tampere nde rewɓe tampuno par ce que ɗen gandi doole worɓe bayan noon caggal nde mbaɗɗon ɗiɗo hadde jardin ngaji woni no mbiɗen ni min timi ɗo e suppomeje minen hannde ɗo e Dakar somin jeehi sa ƴetti tan ɓodde wotere suppome ko famɗi ko fof so tawi a peesanama so tawi timmi kilo ma yob temedere e capanɗe nayyi walla ni yaha hen saade ha temedere e capanɗe jeegom taw ko ɓodde wotere wadde eɗen gandi ɗum ko kalis onon hannde alhamdulillah rabbil alamin oɗon jogui ko wayni holko wayle gurdam ma avant mon wadde ɗum ɗo e hannde ɓe ganduɗa on dañi tigui hannde jardin ngaji joni ɗon koye moon oɗon gara oɗon ndema oɗon coña oɗon jeeya hen oɗon ñaama hen adana min tan adan emin tan emin jangguina kadi jangguinde kadi a ala cukalon kadi ndi jangde dañal ma forani ko tampere Allah dañi Samba Touré waɗi oɗo jardin nde wanno oɗo jardin rewɓe liiduɓe yo gar liggo e gasa ba ligguiɗe fof ma wonen ko dañi minen noon guila ndeɓo sosa eminen gasa he min dañi ha wayno leydi mi jombo juuɗe panuji sappo e jeetati palan mboɗon jogui ɗo hen machallah nde godi nde min jinno gasa ba yo hawru taw rewɓe kewani arde ga hen ko minen tan yarlitiɓe min gari ga onon jiiɗi ga eyyi minen jiiɗi ga min mbaɗi hen ha Allah waɗi so min gawa suppome min gawa solar min mbaɗa nana min lawa min guitta min lawa jeere min dañi hen ha wayno leydi so Allah hande o saaha caɗele aɓen gasi yettere Allah sukaɓe sene dawa wonen dawda e capanɗe joyyi wonen dawda e temedere dawda e temedere minen men ko sappo nogas ɓurɗo hebde kamaren ko ha ɗum caɗele men ɗum janggo nden ko bujje kaɓanno wallahi joni hande machallah ko mawni yettere Allah koye wonde min gonno min ɗum e woni min paye e mbalkaji min ɗum e mbalkaji Samba Touré addani min kadi oɗo solaire e oɗo sahu hande saha robinet men fof arat uddi robinet gasi palmuji ha heewa ko ara kono muɗum hay goto sisatama hay goto ha bonni ndiyam kala ko mbaɗɗa ko ɗum jeeyi ko an jeeyani hoore ma enen fof ɗen gandi wone lijumaji jaɓani nguleyki te hen sahaji fof ton wuula nguleyki poorki beele so tawi diwi nde ɗo dabbude nde gonɗen eɗen gandi fof ne jaaɓi ɗo suppome ene wonde salade so tawi diwi so ceeɗu ngu ari holko mbawɗon ɗo remde ɗo han ha jaɓa ɗo min ndemata ɗo bataille so koko darto kañum nani min mbaɗi hen kañƴe min mbaɗi hen follere min mbaɗi hen ñebbe ko jiɗɗa ko haali ko jiɗɗa joni noon kalɗam min mbaɗi hen machallah ɗum ne kadi so ceeɗu nana aussi min mbaɗi hen nana kam nana dari min mbaɗi hen ɗum kam ne yahay ceeɗu ɗum ɗo ko dabbunde tan so dabbude ɓenni gasi ɗum ɗo ko dabbude tan so dabbude ɓenni gasi oɗa andi ko dokkuneɗon hankkadi hoju moƴu ko puɗɗi hubde beele hande no onon fof ndemirton e période goto onon fof coñon jeeygu ngu en gandi oɗon jeeya oɗon daña hen kono en fonno ɓurde welde par ce que on bantirat hen ko ɓuuri hen hewde par ce que hunde heewi tan hankkadi nattat jarde e jogu muɗum beela hande so tawi hande caggal ballal Baba Samba Touré e partenaire uji muɗum kala ko daññon ko caggal Allah caggal mabɓe enen laamu meeɗa waɗen hen hay hunde kono noon ko mbiyata ko saɗa walle waw kadi daɗɗowo kam pour hawtana ɗum hay hunde ko hunde ko ganduɗa ko wadde hunde tan ha daña hunde par ce que ɓe gaari ken waɗoɓe soɓe garani ken waɗoɓe kono noon hande ndema ka ene foti diwde ɗo woni en foti diwde ɗo hande ɗum ɗo ko ganduɗa kono hande gonɗon koye wantirde ɗum te ene waɗa période mo ganduɗa ko wayno ceeɗu
onon koye moɗon o remoɓe ɗum ɓe on jahat oɗon coodoya so ɗon coodiyani satte moɗon te ene wawno moftede ha ceeɗu yonta jeeyon hen kadi ñamon hen beela hande so tawi hande oɗon dañino chambre uji froide ɗi ganduɗa so tawi on demi ene wawi moftede hen so tawi ceeɗu ngu ari taw hankkadi jaɓata taw oɗon mbawi yaltinde ñamon hen jeeyon hen son dañi ɗum oɗon jiiɗi min jiiɗi kay saabu ɗum ko ballal amen ɗo joni liiduɓe gesa ba guila sosaɗo liiduɓe ala gesa o dariɓe sona kamɓe joni guure ɗe foof yetti ɗum ɗo min pindini ɗum en kala mo jiiɗa fof nana waɗi jardin mumen adan min jahano jeera Agnam ɓe mbi liidunaɓe gabbe to kucci e ga hen joni noon hande o saaha kamɓe fof ɓen heeɓi kamɓe fof ɓene jardin ngaji ɓe nana mbaɗe galleji ɓe nana mbaɗe leɓel ladde nana mbaɗe projet ji mumen ko mawɗum yettere Allah mi tempérament tan somin ndemi so ceeɗu ngu ari min ngala to min mbaɗi sa kadi sa yiha yeeyi a lambi a dañani kadi sa artira dokkata ko jawdi ma a dañaɗo dañataɗo ko moftuɗa eyyi min jiiɗi noon kala bawɗo dañde ballal walla min nomin mofɗo min mofti emin jiiɗi eyo ɗum ɗo noon on bandiraɓe onon nanen koye moɗon kala bawɗo dañde ballal walla min emin jiiɗi tawɗon ɗo hande jiiɗon ɗo ko rewɓe dariɓe hande émission meɗen debbo ganduɗa kadi kone nafta bandiraɓe par ce que woni ko mbiɗen ko émission debbo Africa jaten ko partout kalɗo rewɓe mbawi wonde ko wawi wonde foof woni debbo dariɗo cuusɗo tan caliɗo tan lelade wi ene faada e gorko wadde en jii hande ɓeɗo rewɓe jampreɓe dariɓe ha tiiɗi hande ene jogui jardin ngaji mumen ene ndema ene daña ene gartre galleji ɗi ene jogui hen ɓesguji mumen ene ballita hen joom galleji mumen ene ballita hen kadi koye mumen hande kawmen kewɓe hande jañanoɓe haaju jiiɗa haɓɓidde ceɓal wudere mumen jaaha kumtoya haajuji mumen donka hande kala maɓe cohluɗo millet mum jogui ko wawi sodde kala maɓe cohluɗo wutto jooɗo ene wawi ittude ceɓal wudere muɗum sooda foof noon ko Allah e ɗum ɗo wadde noon e mbi so tawi jooɗiɗo foti dariɗo ko darinoɗo ko dari ko jarani wadde ko wiide laamu ngu minen kam ɗum ɗo min dañi alhamdulillah rabbil alamin Allah kono min ñaagon ko gueɗel gotel min ñaaga ko ndiyam ɗam no heewi moni fof ne jogui robigne muɗum te hande ɗum ɓuuri wonde ko ɓuuri sattude e aduna he kono noon min cohli décembre de froide ɓe ganduɗa so tawi rewɓe ndemi ha paari ene wawi mofteten taw so ceeɗu ari nde liggimo o mankata nde mbawi yaltinde jeeya hen ñaama hen won gartam aduna Allah foof wadde noon bandiraɓe min calmini on min juuri mon min ñaguini mon Allah moƴƴere yewtere nde ko ɗo kadi haɗata ha saaha goɗɗo kadi e invité ji kadi goɗɗi jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude ɗo kala ko feewe yewterde ko Allah subhanahu wa taala o ngakki fof ko enen wonani ɓuurenen jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude ɗo jaam ɓoltan dume man Allah jarama on jarama so ko plena ari mon mon Africa